بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا دفتر من دروس اللغة العربية، عندنا درسيري أفهم ديني درس دون درسيري نوغاس لمبا نوغاس ديدي تو درسيري مالبو لجنجنا إن حالا ممنوع من الصرف تو دي كلمة جي قدي لغة عربية دو hosata jalɗe nden bo masata galles kalimaji man ɗo ono yiɗi jangina en wato no ɗi wa'i. Nam wiyata hamidun tabibun zawjatuhu mudarrisatun. Hamidun tabibun wato hamid médecin jo, zawjatuhu mudarrisatun wato debbo mako bo janginowo. Ismuha aminatu, nayi haɗɗo ɗo ismuha inde mako amina. Ay amina ɗo hosai jalɗe wato kala inde debbo, inde labde je debbo ka pat hosata jalɗe, no mbiyaɗa non propre. Inde labde je debbo bana Aisha ba Fatima masata galles hosata jalɗe bo ha arabiya banne. Ɗum mbi ka manda inde labde je debbo ka fu ha tawinde fu to ni ɗum non propre hosata jalɗe. Hamidun lahu arba'atu abna'in. Hamidun lahu arba'atu abna'in hum Hamzatu wa Uthmanu wa Ahmadu wa Ibrahim. Nayi Hamza wato o wiyata Hamid ɗo mari ɓikkoy nayo, ɓikkoy man ɗo woni yo Hamza, Uthman, Ahmad be Ibrahim ɓe nayo. To Hamza ɗo kayum fu hosata jalɗe. Ko waɗi o hosata jalɗe ngam inde gorko Hamza amma ɗo mari tasakere ha ragare. Don kala inde gorko, inde labde pat je gorko nde ɗo mari tasakere ha ragare hosata jalɗe. A wiyata Hamzatun masata bo galles, warata a wiya masalan bana zahabtu ila Hamzati, a wiyata bannin. Ko ngam ila wari a wiya zahabtu ila Hamzata, a wiyata zahabtu ila Hamzati. Don Hamza ɗo o masata galles, o warta tanwin bo banni Usman. Don kala inde nde alari inde gorko amma ɗo mari tasakere ha ragare bo banni non qa'ida mako hosata jalɗe o masata galles. To Uthman bo kala inde je alari ɗon mari inde lamde onde ɗon mari alif be nuna rahara gare muɗum bana Uthman, bana Marwan, ko nandi be majum. A tawa inde man ɗo ɗum inde gorko koma ɗum inde debbo amma ɗon mari alif be nun hara gare muɗum. To ɗo kayum man ɗo marata tanwin, kayum bo masata galles. A wiyata dhahabtu ila Uthmani, nayin ko ngam ila wari ɗum harfu jar, a wiya dhahabtu ila Uthmana. Wa Ahmad ɗo bo hosata tanwin masata galles kalima Ahmad ɗo. Ko waɗi ngam oɗo mari wasnu fi'lu. Dawi Ahmadu, nayi a Hamza je arande ɗo masigal dow, harfere mako ɗiɗaɓe ɗo mari honde, harfere mako tataɓe ɗo masigal dow. Ahmadu to nayi ɗo nandi be fi'lu ɗo bana azhabu, laru masɗa man ɗo yadiri be wato hande je fi'lu. Azhabu. Aqra'u nayi ɗon nandi aftahu. To kala inde goɗɗo on to aɗo ɗon mari wasnu je fi'lu kayum bo bannin hosata jalɗe masata bo galles. Ibrahim banni Ibrahim bo kala inde je wato hande wona asli mare ɗum inde arab en, ɗum inde on ɓe nasini ɗum nder wato hande nder arab en. Masalan Ibrahim ɗon andina ɗum inde arab en asli mare. Annabi Ibrahim wato hande inde mako na ɗum inde arab en. Don inde je wonai arab en ɗo ka fu kayum bo wato hande masata galles bana Yaqub, bana wato hande Yusuf, bana hande Ishaq. Kay inde banɗe ɗo ɗe pat maje ɗo ɗe hosata jalɗe ɗe masata galles ngam ɗum inde ajamin ko en na ɗum inde arab en asli, nayi ɗum yahude non ɓurna. Ahmadu wa Hamzatu talibani, nayi Ahmadu wa Hamzatu talibani. Ahmadu talibun mujtahidun, nayi Ahmad be Hamza ɗum fukaraɓe. Ahmad talibun mujtahidun, Ahmad ma ɗum fukarajo tiɗɗo. Wa Hamzatu talibu kaslanun, Hamza bo ɗum talib kaslan, wato kaslan to en mbi kaslan ɗo imma en mbiya parese malli wato hande kanko man ɗo o tiɗata, ɗo on tan wiyata kaslan. To kaslan ɗo ayi kayum bo wato ɗum sifa
sifa ɗo mari alif be nun haragare nane man mbino inde labde to ɗo mari alif be nun haragare marta tanwin ma sagal less to jotta bo kaslan ɗo ɗum sifa on ɗum sifa wato ɗum sifa goɗɗo nayi kayum bo to ɗum sifa fu masata galle so sta tanwin qala yusufu na yusufu ni wiyenno bo indi 5 aklamin o wiyata yusufu ya ɗum mari bindirɗi joyi hadha qalamun ahmar ɗo bindirgol boɗewol nayi ahmar bo ɗum sifa fayin sifa man ɗo nandi be ahmad go ɗo mari wasnu fi'il kala sifa bo pat ɗo mari wasnu fi'ilu kayum fu bannima o sta tanwin ma sagal less wa hadha qalamun azraqu wiyata azraqun ɗo ɗum bindirgol lattingol azraq to mbi azraq ɗo bleu ɓe mbiyata hadha qalamun akhdaru may akhdaru fu ɗum mari wasnu fi'il o sifa bo kanko fu marta tanwin o ma sagal less akhdaru wato hande verte kam mbiyata akhdar hadha qalamun aswad bo nayi ɗum ɗon wato hande kayen fu ɗum sifa ɗum mari bo wasnu fi'lu aswadu wato ɓalewol wato wato hande ɓalewol hadha qalamun asfar bo jaune qalat zainabu nayi zainab ɗo ɗum inde labde inde bo debbo kayen fu masta galles to marta turde marta jalɗe bo to qalat zainabu indi manadilu kathiratun indi miɗon mari manadil wato musuwarji kathiratun ɗuɗɗi masin manadil ɗo kala inde jala ɗo mari wasnu mafa'ilu ay mawazinu ta ettiran inde man kalima man ɗum bannini kayen fu banni man marata tanwin masta galles manadilu ay mafa'ilu do manni a etirta kalima man to masalan bana weyo masabihu nayi masabihu ɗo yada be manadilu masabihu manadilu ɗo hosta tanwin masta galles inde je mari a etirta ɗum banni etirgo man bo a etira be mafa'ilu to sautu man nani banni ɗo etira kalkal ɗo yada banni ni jam hadha abyadu nayi abyad bo ɗum sifa fayin danejum ɗum mari bo wasnu fi'lu wa hadha asfaru ɗo fu asfar bo jaune wa hadha ahmaru wa hadha azraqu en volino qalat laha fatima bo nayi ɗum inde en mbino labde nde hosata tanwin kayen fu ma sabo galles a indaka min dilun akhdaru aɗum mari wato hande mouchoir min jilun nayi nde ɗum min jilun kam maran wato hande jalɗe amma ta wi manadi lu kayim kam hosata jalle masta galles bo amma nde ɗum min dilu maray etirle je togo ma etirta manadilu nayi ɗo bo min dilu fere ha diga masde je arande ni a laari sendiri to amma min dil kam kayum kam hosan jalɗe masan galles to akhdar la ma indi min dilun akhdaru wato mi wala musuwar lattiɗo marɗo couleur verte qala talha ɗo inde gorko amma ɗo mari tasakeri a raggare to kayum fu marata tanwin masata galles ɓeɗo wiya ɗum mamnu'un min as-sarf indi mafatihu kathira nayi mafatihu ɗo yada be manadilu kayum pat wato marata jalɗe masata galles mafatihu kathira miɗon mari cléji wato hande ɗuɗɗi hadha miftahul gurfati miftah wato haɗɗoro ɗo ɗum lakle suudu wa hadha miftahul haqibati ɗo bo ɗum lakle je sak wa hadha miftahu sayyara ɗo bo clé mota qala sufyanu nayi sufyanu bo ɗum inde kayen fu wato hosata jalɗe masata galles sufyanu man ɗo ko waɗi hosata jalɗe malla masata galles ngam alif be nunara ɗon haragare muɗum bana usman en winogo sufyanu wiyata yo fi baladina masajidu wa madarisu kathiratun to inde je ɗo mari kayum bo wasnu fayin banni mafa'ilu hatto kana wino mafa'ilu to haɗɗo bo mafa'ilu dow bana masajidu madaris fanadik
ɗo ka pat kayum bo hosata tanwin masata galles. Wa fanadiku masajid ma julurɗe, madaris bo jangirle. Wa fanadiku qalilatun, fanadik bo jam'u funduk, wato gotel a wiya hotel, jam'u man fanadik, hotelji. Qalilatun wato seɗɗa. A haulai atibba'u wato yelika ɓeere ɗo ɓe médecin en na. To non bo kalima to wari dow jam'u mali dow sifa ɗo mari haragare muɗum alif be hamaza, haragare ɗo wicci hamaza ɗo wicci haragare banni, kayum fu hosatako tanwin. La hum hosta jalɗe hosata bo masdeles. La hum mudarrisuna wa hum ulama'u kibarun, kamɓe ɗo ɗum modiɓɓe mawɓe, nayi ulama'u, a wiyata ulama'un, a wiyata ulama'i. To almamnu min as-sarf o wiyata wato kaɗaɗo, wato hande to ɓe mbi sarf ɗo masta galle sosta tanwin, kala mon wato ɓe kaɗa ɗum ha wato hande sarfu. To al anwa al atiya min al asma mamnu'a min as-sarf, none je warata ɗo ha inɗe mamnu'atun kaɗaɗo min as-sarfi ha wato hande masugo galles no non jalle. Zainabu, Maryamu, Fatimatu, Aishatu, Makkatu, Juddatu. Ayi Zainab ma ɗum inde debbo, inde labde. Maryam bo banni, Fatima banni, Aisha banni, amma Makka inde wuro. Don kala inde wuro bo patto inde man inde wuro, inde labde, inde wuro, inde man bo wala wuro anda sai kango man tan andira be inde man. Ɓe tabata wi Makka ɗo wala wuro feere ɓe andi woni Makka duniya, sai Makka je en andi man ɗo. Donc ayi inde bo to laaɓi wato hande inde wuro kayum bo pat hosata jalɗe masata bo galles. A wiyata Makkatun, a wiyata Makkatin bo, inama Makkatu a wiyata koma Makkata, amma Makkatun magi Makkatin a wiyata. Banni bo Juddatun be Juddatin bo a wiyata. To ɗo Jedda bo nandi ɗum inde wuro, kango bo ngo andango. Hamzatu, Usamatu, Muawiyatu be Talhatu, ɗo bo ɗum inde worɓe amma ɗum ɗo mari tasakere haragare, kanko fu o mamnu min as-sarf, hosata tanwin masata galles. Uthmanu, Affanu, Sufyanu, Marwanu, Nu'manu, ɗum inde ɗeɗo bo ɗe joyi, ayi ragare maje ɗo mari alif be nunara, alif be nunara, ɗum inde laɓɗe. To don kala inde labde fu to ɗo mari wato alif be nun haragare, kayum fu banni mamnun min as-sarf. Kaslanu, Jaw'anu, Atshanu, Shab'anu, Mal'anu, ɗo bo sifaji joyi. Tayi kaslan ma wato njosujo, Jaw'an belaɗo, Atshan ɗonɗaɗo, goɗɗo mo nanata ɗonka, Shab'an karɗo wato mo haari, Mal'an bo wato kewɗo, wato hunde to ɗo heewi. To sifaji joyi ɗo kanji bo ɗi hosata jalɗe, ɗi masata galles. Ɗon kala sifa to ɓe sifi sifa on, ayi bana tayi kaslan njosujo, masalan ayi kaslan waɗo ɗum sifa on, ɗo mari bo alif be nun haragare, kalkal bana inde Usman go, ayi haɗo bo ɗum sifa. Donc to ɗum sifa fu kayum fu ɗum masta galles hosta tanwin. To Ahmadu, Anwaru, Akbaru, As'adu, donc haɗo ɗo kayum bo inde himɓe Ahmad be Anwar ɗo. Anwar ɗum inde goɗɗo, Ahmad bo ɗum inde goɗɗo. Ahmad ɗo mari wasnu fi'lu, Anwar ɗo mari wasnu fi'lu, bana wato a wiya af'alu, bana akra'u, aftahu, ay ɗo mari wasnu fi'lu Ahmadu. Donc inde goɗɗo je mari wasnu fi'lu bo pat kanko man ɗo masta galle so sta tanwin. Enen bo sifa, to a wi akbar ɗo na ɗum sifa ɓuri mawnugo, as'ad ɓuri wato hande waaɓugo, to ɗo kayum fu ɗum hosata tanwin, ɗum masata bo galles. Abyadu, Aswadu, Ahmaru, Asfaru, Akhdaru, Azraqu, ɗo bo ɗum kulerji, ɗum sifaji on. Abyad danejum, Aswad bo ɓalejum, Ahmar boɗejum, Asfar jaune, Akhdar bo verte, Azraq bleu. O kanji sifaji man ɗo ɗo mari wasnu fi'lu, bana wiya aftahu, akra'u, sifaji man ɗo ɗi ɗo mari wasnu fi'lu, kayum bo wato hande hosata tanwin masta galles. William, Eduardo,
London, Barisu, Pakistanu, Baghdadu, Ismailu, Ibrahimu, Ishaq, Yaqubu, Yunus wa Yusuf. ɗo bo ɗum inɗe lattiɗe ajaminkoje, wato inɗe ɗe wonayi ɗe inɗe arab en. Inɗe man ɗo kanje ɗo e hosta kanje bo to ɗum yiɗi ɗum inde goɗɗo, to yiɗi ɗum inde wuro, to yiɗi ɗum inde peyi, to ɗum inde man ɗo nde wona asli man a lornata ɗum ha arab en, inɗe man ɗo wato ɗe wala ma'ana be arabiya, ɗum ɗe hosaka ha nder ha nder arabiya. To kanje bo to yiɗi ɗum inde goɗɗo, to yiɗi ɗum inde wuro, to yiɗi ɗum inde peyi, ɗo ka pat kayum bo ɓe wiya ɗum mamnu'un min as-sarf. Aghniya'u, asdiqa'u, aqwiya'u, atibba'u, ɗo bo jam'u, to a laari jam'ul kalimat wari be wato hande aliful mamdud ha ragare muɗum. To ɓe mbi aliful mamdud ɗo wato alif wara be hamaza ha ɓawo muɗum, to ɗo man ɗo kayum fo hosta tanwin masata galles. Banni bo fuqara, wuzara, zumala be ulama kayum fu banni, kayum fu wato hande ɗum kayum bo ɗum wasfu, wato wasfu banni. Masajidu, madarisu, fanadiqu, makatibu, daqa'iqu kayum bo nayi warno do wasnu mafa'ilu, mafa'ilu kayum fu hosta tanwin masata bo galles. Manadilu, mafatihu, fanajin, karasiyu. Amma miɗo yabatema ma'anaji mo kalimaji andu fere mi acci kam, wala kulli hal ni mi tammini ɓurna fu en laari no kalimaji man. Aghniya'u ma jaynitiɓɓe, asdiqa'u bo sobiraɓe, aqwiya wato hande sembiɗɓe, atibba'u bo nyawdoɓe médecin en, fuqara talaka en, wuzara ministre en, zumala wato hande collègue en kuma sobiraɓe, ulama wato modiɓɓe. Masajid bo julurɗe, madaris jangille, fanadik hotelji, makatib wato biroji kuma tableji, daqa'iq wato mintiji. To kala inde je mari wasnu mafa'il kaymol masajid, madaris, fanadik, makatib, daqa'iq kayum ɗo mari wasnu bannini masata galles hosta bo tanwin. Non bo manadilu, mafatihu be fanajin be karasiyu. Manadil ma jam'u min dil kayum ɗo hosta tanwin masata galles ko waɗi ngam ɗum mari wasnu mafa'ilu. To mafatihu bo banni masata galles hosta tanwin. Fanajin wato fanajin ɗo wato to ɓe funjan masalan au finjan wato ver, to fanajin ɗo wato verji jamu man on. To karasiyu wato jamu kursi, koromje. To ɗo timmini darsu taka mo nasti tamrin bo gote tan o mari ngam qaida man ɗo to a malini saɗai. O wiyata ikra al kalimat al atiya waktub ma dabt al awakhir al kalimat, wato a winda kalimaji warata ɗo a janga kalimaji man a winda bo hakkilana masɗe ragare kalima fu, kala a windugo kam kugal ma bo jangante tan. Muhammadun ay kanko hosan tanwin, Khalidun hosan tanwin kanko fu, Maryamu aya ɗo ka hosan tanwin ngam ɗum inde debbo, inde bo lamde. Fatimatu kayum fu bannin. Abbasun awiyata Abbasun. Hamzatu aya ɗo bo hosata jalle bayin salino. Masajidu awiyata masajidun. Kutubun kanko bo wala nder qaida, kutubun awiyata. Aqlamun, manadilu manadilu. Buyutun, zumala'u, Londonu wato London on awiyata. Sufyanu, Hamidun, Ahmadu, Ibrahimu o ka pat hosta jalle. Makkatu kayum fu hosta jalle. Zainabu hosata wato hande hosta jalle. Asdiqa'u banni hosta jalle, amma ɗo kam mudarrisatun hosan kawai ngam wala qa'ida. Mahmudun kayum fu hosan tanwin. Baghdadu hosata ngam ɗum inde wuro. Jamilun, kabirun, akbaru kanko bo wari dow wasnu fi'lu.
مجتهد طويل كسلان طلاب فقراء علي باكستان عمار سيارات أحمر إسماعيل باريس باب قلم مدارس مدارس خستا تنوين بماري وزن مفاعل جدة كان كبودم إند ورو خستا تنوين مفاتيح أيمبو بماري وزن مفاعيل مدرسة ay kanko na sender qa'idaji je hokkino nane mal'anu ay oɗo mari alif be nun haragare mako o sifa makatibu haɗo bo oɗo mari wasnu mafa'il qaribun haɗo bo nayi wala nder qa'ida usamatu ay kanko bo ɗum inde gorko amma ɗo mari tasakere haragare o sata tanwin alkalimatul jadida alfinjanu wato ver jam'u man fanajin wato banni ɓe yanta verji je a yarata shayi malli verji a yarata ko ndiyam almadrasatu ay madarisu madaris wato to ay madrasa jam'u mako madaris almasjidu jam'u mako masajid addaqiqatu wato minti gotel mintiyel to jam'u man ay daqa'iqu qala be qalat to ka pat ɗum kalimaji kesi ha nder jumla man ha nder darsere man المنديل جمع ماكو مناديل المفتاح مفاتيح تو أبيض أحمر أخضر أسود أزرق أصفر تو تمني درس رمضان تيمي لو درس رجع قبل الأخير واتو أفهم درني درس ها دفتر رمضان مثال من درس رورك إن شاء الله تو الله فودي mo wato hande yiɗi en continue be muɗum paɗo tasa kadi sora jus usani ngam darsere wore tan luttani men inchallah e bo en tammi waɗugo wasiyaji kadi ha darsere wato hande ragarere man inchallah to deno goɗɗo huwirta be deftere man to Allah moye ni kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi